assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV debbo e gorko suka e moɗo moni kala e moon salminama inde manama e jettode kalto debbo pullo e gorko pullo salminte e welto mi salminimo ɗon ha woni gongo en garti e nder émission men rendo men émission darniɗo ɗo debbo e gorko suka e moɗo e kala saaha en ƴeewan ko rendo ngo wurta min gaɗa ɗum ɗo gam wadi weltinde mon kono en parata saaha goto taw min calminani ardiɓe kala calminama juurama beltanama kadi no hannirta ni puɗɗorɗen e DG men Abou Samba Diop yerimayo mo yerani debele bacca balamaji garima yo talum jaltaɓe en calmini kadi Dawdo Moussa Dia waɗi kaɓe mbaɗi waɗi kaɓe mbaɗani mi heewi wiide wawa bonani wiide na wawi bonani boni ko wiide na wawi tawa wawa hande noon salminagu jutatani tawno kamin pandi ko e kamin jiiɗi wadde ko no heewi te eɗen jiiɗi kadi daño hen famamuyen no feewi malla bismiɗo mo ganduɗa woni Sadio Diaw wondude Mame Binta Thiam kono ne kay o mo ganduɗa woni Seynabou Dior Sadio Diaw bisimilla ma salminama Fandiaye assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV min calmini on goto moɗon foof indego yettode muɗum to mbawɗon wonde no gonirɗon min mbiya on wonde yon lumbin noppi moon min gara mon e ko faya ko so Allah jaaɓi joni joni gorko mo horndolde merci a jarama mi faye mama wom Binta Amadou Seydi Thiam mi salmini mi juurima mama assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on moni fof inde mum yettode mum min ñagano Allah moƴƴere min gare émission oɗo son Abou Samba Diop min naati hen min duwimo yo Allah moƴƴin nelɗon min duwaw merci mama mi weltimama no feewi ko debbo mo fonde Ilimane mi parta taw mi salminani o mo ganduɗa woni Seynabou Dior Seynabou mi salminima salmitama Fandiaye mi salmini kala jeeɓowo Ayaw Pindi TV salminama juurama mi salmini noon gorko e debbo suka e mawɗo fof salminama mi salmini aussi kadi ɓe joddiɓe ɗo e plateau ɓe fof calminama machallah juurama debbo mo fana e doro galle Allah golle ma jooɗi peewi ene tawtora hande yewtere nde tata men Tata Rougui Sall golle makko jooɗi peewi e kala saaha omo jagga ko ganduɗa ko woni émission ngaji ɗo e Pindi TV gam wawa yuɓɓude gam wawa rewde lawol kono ne jogui kaɓirɗe omo ganduɗa woni Samba Diop wondude Moussa mon frère kono ne kay miñiragal woni big on woni Dieyna ɗum noon mi parata taw mi salminani omo ganduɗa woni Raky Wagne eɗen gandi en gewno widemo yewtere nde kono ɗe balde ko marié ko jombajo o ñaganamo ko yo Allah hokkumo ko yiiɗe dewgal makko yo Allah waɗanmo ɗum noon hande yewtere men ko ummin ɗum ko yewtide ko ganduɗa ko woni caɗele teskiteɗe e nder galleji taw noon ala ko addi ɗum so wona nawligo nawligo so wiyama en mbawa hen yaltinde jewɓe nawligo so wiyama en mbawa hen yaltinde lembelaɓe nawligo so wiyama en mbawa hen yaltinde tatoɓel ha nayoɓel kono noon e nder foof en tawi kadi worɓe saaha mbiye caɗele ɗe koye mabɓe woni ɗum noon ɓoyata moon gandu holto caɗele ɗe hetti koye jeeɓe walla koye lembelaɓe koye tatoɓel walla koye worɓe walla koye nayoɓel foof inchallah mamin pamoye ɗum saabi hande bismima ɗo oɗo plateau no wayni inchallah moon pamoye ɗum Sadio Diaw wonandema baba galle caɗele teskiteɗe e galleji ɗi taw noon foof ko nawligo holno jiirɗa ɗum Fandiaye Allah jarama ko fati banggal nawligo so tawi namdima min holko caɗele bonde hen de min mbawata jabadema tan ko caɗele ɗe mbawa wasde wodde e nawligo nde tawno cikkuɗo kañum jeeyi foof e cikkuɗo e garɗo ne arana gueɗal muɗum biɗo kañum jeeyi foof e garɗo ne arana gueɗal mum so tawi ɓe kawri hen e ɗo gueɗe ɗe pecceteɗo ɓe lurndiran ko wona ɗum ko aɗa andi nawligo wawa wasde wadde caɗele nde tawno kala garɗo nokkata gueɗal ngal ko gotal gueɗal ngal woni gorko kala garɗo nokkata koye gueɗal he joni noon kala nokko e ko jeyɗa ko ustata koko joguinoɗa ko ɗum noon gonɗo no tawat ɗo no o yiiɗa ko ustata ko joguino ko garɗo o kañum Allah saago wooda ko heeɓi hen jogo jungo muɗum anda tina ne jeeya hen ɗum ko addata caɗele ɗe ko ittude kaake ko ganduɗa jomum sikkata ko kañum jeeyi an garɗa ɗaɗan gueɗal ma so tawi on ndendi noon ko nokkono tan ƴewata ko hay renduɓe tuundi ne ƴooga dugdat renduɓe goydude ne ƴewde wonde wototo dugdat yimɓe kala ko ndendi so ndendi tan e coow waɗat ɗon seeɗa Sadio mami arte ma kono ene wawi wuurede yooɗo feewa ha so sukaɓe gaari ni mbawa wondude taw caɗele teskitaki no feewi mbete Seynabou Dior dañde nawlidaɗo tan ene foti wonde guerre e nder galle
ala ɗum fotani wonde Fandiaye sabu nawleygu wona kono wirte ni wona concurrence nawleygu addi nawleygu ko no wiyete noon ni ɗum ɗon ko Allah haali ɗum sabu so tawi neɗɗo wiyama lembel geewo ne foti ɗon arde tataɓel ne foti ɗon arde nayiɓel ne foti ɗon arde kono noon minen min gañani nawleygu min gañi ko garɗo ene wadda amen concurrence ko ɗum min gañi te wonko ganduɗa ko kadi welani an aɗa wone galle haydara noyte noon ni gila nde haydara wona haydara ha woodi ko woodi lembel ari tawi ɗon yiɗma ɗon ittude walla yiɗa hettude ko joguiɗa ko ɗum ɗon kadi welani Fandiaye ɗum noon an ko ɗum woni yende man tawno ko jeewa mi yahay mamamo Binta Amadou Seydi Thiam widema est ce que na hani ñande foof caɗele deske e nder galle taw noon so wiyama tan wiye jaggue ko jeewoye lembel ko lembel e tatoɓel ko tatoɓel e nayoɓel est ce que na hani yo ɗum hanani wonde saabu kamɓe rendiɓe ko arsigue woni maɓe fof addi ɗum ko Allah addi ɗum ko saabu Allah kaani ko jooɗorade saabu Allah kono kamɓe taweteɓe ɓe jiirata ɗum noon kamɓe ɓe jiiri tan ɗum ɗo kaake ma andi kamɓe ɓe cikkata kamɓe gorko jiidima e baba ɓe cikkata tan kamɓe jiidima kamɓe tan jeeyi kaake maɓe ɓe ganda minenne ko hen min jeeya so min gari noon minen min gardata o saabu Allah min garda jooɗade hono ɓe kalata min ko deeje eɓe mbaɗa min buskile eɓe mucci min won maɓe gurta men suka mumen aɗa jogui ɓiɗɗo mawɗo seeɗa gurtumaji cukalel ya wonmo cokor lokot so ɓooyi seeɗa ande jeeya hoore ma kono an dal ne jirmi haala mamamo ko kamɓe kadi mon jooɗade kamɓe kadi min jooɗade saabu ɓe jiiɗa min jooɗo min palesine so min jooɗi min palesine ma ara min ɓittaɓe seeɗa ɓe jiid tan ko min gara min waɗɗon feles tan min ɓenna Seynabou Dior mbette on mbawa jaɓɓade ɓe biyon ɓe bisimilla moon mbarilma moon berton daago betten jeese ɗe foof eyi Fandiaye ko maire o haali ko way kono contraire ni sabu hande sa ƴeewi lembel so ummima to yiɗat ko ɓiɗde jeewo fawto jooɗo place jeewo a faami konko haali ko contraire minen noon sa ari minen jaɓɓoma minen mbaɗma accueillir ha no beliraɗa mais sa yeehi ha ɓooyi jitta ko kusde min donc min donka jooɗade a faami so gorko ari mbadda min e gorko minenne ɗum waɗi minen somi hen saahaji min jogui sukaɓe men so jii ko mbatta ko jingga kono onon potani pusde sukaɓe yo jaa ene waɗa woni hen gueɗe non par ce que ɗum kadi ene wawi yaade ha jangguine sukaɓe newnigu saabu ɗum so addata sukaɓe ne mbadde koye mabɓe foof Fandiaye aɗa andi noyte ni so tawi a yii jibinaɗo ma ina waɗe ko ganduɗa ko wona lawol an e hoore ma ɓerde ma jinggu walla so tawi noon ɓerde ma jinggi annene mbiyata ko jingata ko yumma joni noon ɗum waɗata noon sukaɓe ina gonda yummumen te neɗɗo yiiɗa jibinaɗo mum ne waɗe ko ganduɗa ko fewani te kamɓe soɓe gari sinno ɓe garda tan ko jooɗade minen bisimilla moon min mbiyata jooɗo sa ari min mamma min mbaɗma rogganti kono noon so tawi a ari aɗa waɗa wone gueɗe minenne anen ɗon onenne mbaɗan defante min ɗum nodde sami artema ma Binte ene wiye saaha on son gari garton ko ittude gonɗo toon garton ko haare garton ko ganduɗa ko woni guerre saabu sen ƴeewi tan lembel hande sene wiye tan ne yaaha jogo sehilaɓe hande wawi tata rugi salaire gadda bagasuji pewɗi ɗi mbanma préparé yaamo tawita o ko ni ɗum jahanma onon gardi toon ko ganduɗa ko woni ko sukaɓe mbiyete ko woni defante o est ce que wona ononne kadi on gardani ne poɗɗon addide ni aɗa andi minen somin gara min gardata ko saabu Allah koɗo garowo e galle kam so ari ardata ko saabu Allah ardata tan mboɗo waɗa guerre sabu anda ko tawata jomum no jogui heddi ko somin gara minen min pewnita ɓe neɗɗo yaa fof noon fewnita somin pewndimo no min garata ko min pewndi ko kamɓe ɓe ngala ɗum somin jiiɗi noon ɓerde mabɓe ummoɓe ɗon kadi e jan kadi ɗum woni ɓe naata malikinnas hankkadi ɓe pelmo kaake ɓe peega sukaɓe ɓe ñerde ga mawɗo so mawɗo haali ko ɓe mbaɗa bone so cukalel haali jam ɓe mbaɗa ko boni en dota ɓindeji yimɓe ɗum ɓe jeera ko minen wonno min gartata somin gara minen min parat so neɗɗo ya parat kono ko wiyete ko deuxiéme femme uji ɓuuri wadde jonge premiére femme uji ɗum ko ɗum nene mi haalatma nene so tawi tan an a ardi tan jooɗade jooɗoɗa saabi Allah e nelaɗo mum aɗa andi an nde garata nde ari ƴeewode arata nde tawani ɗon haydara mais so ari jooɗima ha hunde ari ɗon so lembel ari kañum ne tawi annene wonko woni ɗon ko nden jooɗoto kono lembel ara tan tawani ɗon haydara jooɗo ɗum hewani aɗa andi woni probléme moƴƴi lembel ko gorko suɓanto ɗum hoore jeewono
hayso dendam ala jarna way dañji jeew so onon hay sino ko tekkere kam ko jeew ana dandi tan ko jeew woni yumma galle so tawi ari noon waɗama tekkere ko tekkere joƴƴinama no yo jooɗo jonde tekkere so yi misor keso pour naɗa tan wiyata kono laawa eyyi joni seeni ko joni wat noon jagguirde min minen komin tekkere seeni ko joni ene wiye wonde deuxiéme femme uji ne mbaɗi jonge dal minen ɓuuri ɓe wadde jonge ɓe mbaɗani jonge de ayi neɗɗo yo ay neɗɗo so tawi an a dañi ƴeewo ma a faami aɗa wonde mum ha dañi lembel ma sa yi toon kala ko mbaɗanaɗa mbiya min de ɗum ɗo mi wowani ɗum aɗa ɗum ɗon kadi ko bonnude ɗum ɗo ko bonnude nguru kono minen ala komin mbaɗani tawar ko jomum ala komin mbaɗani hamin dañi ɓesgu joni noon ɓesgu ngun ɗon noon ko ɗum min toppito jaaha mbiya oɗo de noon toppito sukaɓe wawi ɗum way kono kiram ni worɓe ɓe hen sahaaji ni kira hakkude mumen e sukaɓe mumen de eɓe kira hakkude mabɓe e sukaɓe mabɓe par ce que an a toppitoɗo ɓinguel ma aɗa fa pina subaka law ɓufta ɗo ene nawa ga hen sahaaji o sellani pina subaka law nawa ɗum hôpital ayi kamɓe mbi hankkadi an a woppiɓe a faami te an ɗon tolniɗa koye saaha mo ganduɗa o aɗa foti fewnude sukaɓe aɗa foti ɗumen ɗum joni sa addoyi lembel mo ganduɗa ala ɓinguel ala haydara a faami on ne wawma toppitade so yeehi noon ha ɗumini noon min mbaɗani ɗum min considéré koye dewgal jeeya nen ɗon noon so awde holɗo ma mbaɗa goo mbaɗa ɗin ɓe gadda ha tari mais jomum ne wawi tari kay so gasi limore hayso asakal wonno nene jomum ne wawi jaaɗo ha dañi lembel ne wawi fawde hen tatuɓel te no watma ni tan ko noon o waɗata heddiɓe o waɗata a faami kono onon ɗum on mbawa ɗum wadde tenir onon sinno ko sago mon onon tan gonata e nder galle oɗon mbaɗa ko beelo ɗon a faami gueewo haalata ŋaɓata hunde so arti hankkadi ngun nder suudu anani hayso minen mbawi muñde de minen komin mbawa mon ko muñande on mbawa ɗum muñande tataɓe ay mbawa ɗum ɗum hiroɓe eyyi so a dañi lembi tan mbiyata kamɓe ɓe jalti elle kamɓe engrais kamɓe jibini gorko mbiyata ko joni o nawlirama yo ƴettu nawli ko nanno kamɓe jalti hen koye mabɓe ɗum waɗi noon mbima ɗon noon jiyata noon guerre mondial o ala guerre mondial on jiyata guerre mondial o tataɓel kay on cuusa ɗum a yiyat tataɓe cuusɗo e nder ni no mbaɗi ɗon ni ko noon wonirta e nder galleji so on tuma kadi yoni haala waɗi probléme waɗi e nder galle onon worɓe ɓurɗon wawde hettirade koye deuxiéme femme min ɓuuri wawde hettirade koye deuxiéme femme hayso tawi probléme waɗi on joƴƴini pour wadde arrangement yimɓe jiiye tigui ni tan kettoɗon e won noon aɗa andi debbo jeewo ko hokka ko woni heewi salli langgu tan te debbo jeewo ko hokkete ñande ñalawma garano nde ñalawma ñande lembel naati galle nde ko debbo jeewo hokkete ko so nanggui ɗum tan yonatmo so nawle junggum nanggue adde ha jooɗo yeeso ma wiye o ko mini wondire makko sibo Allah ay ko gaddaɗo mo halfinimama an so tawi nawle addama aɗa halfini ɗum so tawi ka debbo joom teddugal tawi ka joom hakkille so jogui pinal a yi nawle debbo hono ma addama dasama addama a wiya han ya to yamude ala ko kanko adda ha yeeso ma aɗa ñaague ya nanguimo sibo Allah ya wondirmo sibo Allah aɗa andi ko anti galle o aɗa hokkama galle o hay sinno to gonga jeeya galle o kono an kam hokkama teddugal galle o foof kono an an Sadio an hay jugement ji ma ka kettuɗo banggue tan anne Sadio ala wona mi tan banggue jimmi wiide ko jewɓe yo gacci tagiraɓe men limbilaɓe kamen yo gandu kañum men ni palsuji mbuɗi men faña rokkam ɗon seeɗa war sese mbiɗara mi ñaaguima adunama hono ma ha rokkam ɗon seeɗa so tawi a addi neɗɗo ha e yeeso ma wiyama oɗo ko mawne anani o ko yumma e nder galle o ko yumma kono an nene an gorko o so tawi a yaade makko e nder suudu mbiyama ƴeew ay ɗo mine ma onon ɗiɗo onon poti ɗo sa ɓuranimo ɗo o ɓuranima e on gorko woni bone gorko woni bone ko ɗon noon tirduɗon ko ɗon noon tirɗon joni noon min noon min gueewo hankkadi minen jagga tan ɓinguel ɗo cukalel de ko ɓinguel am ndekete yo cukalel ngel nen waɗa tan ko ganduɗa ko less kam ɗon ɗo wona gorko aroɓe en calmini noon ɓe sehilaɓe moon yahoɓe garta toon garan ya jogo ko kalanɗa ko noon aroya très bien ko tongol o woni gorko hewani rende galle muɗum par ce que gorko ɗo woni ɗo omo jogui haaju e lembel o no fewi par ce que lembel o kesso o yiiɗa kin dillina galle o mo yiiɗa dillina moysoɗo noon yiiɗa ɗo jowo joom galle on saaha sohlani bonande yahoɓe garta ɓe ɗumen mbiya toon paada bete onon ne on mbawa jogade fulla e fayde koye moon ha goto foof dépasta to foti ha to foti hadde ɗo ɓe ɗum fotani kala gorko mo jiiɗa ene famde worɓe mo ala fayida wawde jogade rewɓe ɗiɗo fondu ɗumen min pied d'égalité
probléme o wona e worɓe woni wona e rewɓe woni koye ɓerɗe hen woni probléme nawligo fof ko miijo fof koye miijoji ala hen fof ko woni gonga debbo oɗo joɗoɗa tan miijo kamɓe ɗe ɓe ndessude guilnani alani koɓe kala toon ay mbeɗani ko ganduɗo fo makko walla ko haalduma ɗon ko sa nani ɗum to allah no kala he battani kon jooɗi toon jewta sa naati to wima wonde wona e ɓene jaa ay debbo naati ndessude mufi woni wuttumuni ay gonanda ko mufi oɗo ganda ko addata e galle he oɗo miijoji ɓuuri tigi ko miijoji ɓuuri hewde ko foyeji bonɗon hon miijoji mais yimɓeɓe gorko rewɓe ɗiɗiɓe jeewo e limbelo e gorko goto fof ne jogui ɓerde moƴƴere goto fof ne jogui haqqille muɗum ene jibdina e haqqille muɗum kono ɓerɗe ɗe gaccata yimɓeɓe ndeeƴa tigi fof koye ɓerde nde tawno so ɓerde ma jaɓani tan a wawata wadde ko ɗum ɗo Seynabou sen ƴeewi no wiirina ni saaha koye aroɓe saabu son filtama addade deuxiéme femme sehilma takkoma wiyama wano fewite ay o garo sa ya mbaɗama paare o maire a yimo cuumo ɓonni o watta e basuɗi ma pewɗi waɗni wattuni est ce que wona ko sehilaɓe gaɗata probléme e nder galle eyyi min ɗon Fandiaye min ɗon mi jaɓani ɗon saabu debbo a fotani darde ni mo ganduɗa o ene wima wayni walla wattu ni a faami ko moƴƴi mo mbeɗa sikki yimɓe fof ne poti ɗum andude surtout noon nder galle ma a fotani ni yaajnude ha goɗɗo ne ara ne wima waɗni walla wattu ni ɗum ko woni ko fotani kono noon mi haalanma ko mbinomi ko nane rek ayi hande worɓe ɓe ayi ko tawi tan debbo ari hande addama ha e sera jeewo wiyama oɗo ko miñe anani anne o ko mawne kala ko wima kala ɗo wima ha kaɗa ɗon ay sinno ko ɗum ɗon rek sinno ko ɗum ɗon tan wallahi ma galleji ɗi bel saabu jeewoɓe ko tampuɓe de barke Allah jeewoɓe ko tampuɓe mais mi haalanma wone worɓe so nadde rewɓe mumen ƴeew mi haalanma oɗo haaji oɗo o waɗi kam ni ha mbami ni ha mbatumi ni jogo fullo ma e fayide ma sa renaki ko waɗanma ko babba walla gallo ko woni ko hen fof ko mi jeeyi a faami te an hen sahaji aɗa hay galleji ɗi ganduɗa ɗi ko rewɓe ɓe jeeyi ɗum gueewo o jeeyi ko wone nder gallo fof wone worɓe mbiyata ko ƴeew ɗo ko wone gallo fof ko min jeeyi te ƴeew onon poti ɗo haydara même kono andal powɗa gueɗe ɗe koye worɓe ɓe de tigi powaɗo duman to no hojomaji nana doga dartakima ma konngol ma battinigu tan mbete wona onon ne so tawi onon gara ko sehilaɓe addoɓe ɓe lowata mon ha kewon minen sehilaɓe amen lowata min saabu sehlima so tawi a dañi dewgal aɗa fayito dewgal son lowoma lowatma ko sa yiya tinno lowatma ko sa yi moƴƴi gondigu ma ɓe tawɗa ɓe saabu so neɗɗo ari tawani moƴƴinani gondigu ɓooya ha ɗo tawde jiɗɗa ko ɓooyde noon sa ari moƴƴinta ko gondigu heddi ko oɗo wi kono aɗa ɓe jogui ɓerɗe kamɓe ko ɓerɗe kaɓe he eyyi ko ɓerɗe kaɓe he kadi haala pulaar ɓe jogui konngol mbi nawli ko ƴettinam kangala hen saaha min garat min taw wonno ɓe mbayi soɓe jiiɗa min mbayni ɓe jiiɗa fewtare e waade noon somin jiiɗi waade noon ɓe jiiɗa mettinde ɓe mbiya ɓe kaala ayni so ari o hollata ko ɗumanaji omo waɗa buji omo waɗa ɓaƴa omo heelo omo hombo omo jala omo ɗumani min cuusa jalde min cuusa dillude kadi kaake ɗe kamɓe kala ñande ɓe jeeyi kaake ƴettuɗa ko ɗon ɗon ɓe kolluma gelɗo kaake ko kaake mabɓe ɓe ngala hen muñal ɓe jaggal kaake mabɓe ɓe no soɓe nder kamɓe wonkoɓe kuuli ɗum noon jaaɓe tewno waktuji gasi ha laaɓi émission ma jokkoye ko ɓooyata tawɗon ko ɗo e Pile TV ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe émission men rendo men ɗo e Pile TV onon kala on calminama on juurama beltanama no hantini wiide mon émission gasi mi yetti Seynabou Dior kono omo ganduɗa woni sa jewmo ma on Binta Mamadou Seydi Thiam wiide tottabo rendez vous ko ɓooyata inchallah min garta taw noon ko émission o tigui jokkete tellode no tawno so wiyama nawligu banggal première femme deuxième femme troisième ha quatrième gorko parmo ko kono kadi sen yippima sukaɓe caɗele ɗe addate mumen konone kadi sen ƴeewi ha nder ekiraɓe esiraɓe rormaɓe saaha kamɓene caɗele ɗe gone mabɓe ɗum foof inchallah mimin garoy hen bandiraɓe wiide moon tan ko ɓoyata inchallah mimin gar ko gakke haala ka en ñaguimo yafuyenne no fewi en natigal halifa men dine aada kamɓe kala ɓe duwoni min ñaguimo duwaw mi yahata taw mi duwonani ceerno Seydou Nourou Ba mo paate gallo mi duwonimo wonande ustare tokaram ni min kam duwanteɗo woni farmata asmaou ko on tigui babam innirimi ɗum noon mi duwonimi to fayɗo ɓuranmo ɗo ummi ɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha saaha goɗɗo inchallah